Modou jam tan kay Modou bismillah yoro ça va sen jam tan kay ça va Modou jam nan da jam tan no wonde ko wala kena bismillah jam tan kay mari ka wala ko ay ci kan ta wala sey ça va jam tan kay Modou bismillah ay nay bunni salide jum sur mana lo Dakar ngono la jannata wala ci ñindi ma jannata Modou bismillah mi kam jannata ak yalla yalla boyma di hatta ye ma Kogala honon ko gonga wonde min jibbi mais avant que ko mbura explique na sidi alla en raadu sura parce que go anda mi jida mariage o kena bona bingen ngel mi jibbi mi de ko hedde jinnaba mi bocci wana non yara no parce que mi ko sidi hotto ko jidde hotto dada do e zodi mbila hande tan mi wawa addande mo biddo non mi ko hande tan cewlu len jimmi ya hadir sas parce que jom galla won nder su taw hotel abibu cimdo mon tat bingi hedde 2 heures parce que mi yida certaines heures woto ma de to mi tawani mo don de sa ari don ma taw parce que mi yida jam ala hakuna okay a jara bada ay yakar ma non ko gado bi ngelam moy wala yam andu kay ko kay bin diw dem ko la di lekkal ko ran no ko adata Assalamu alaikum wala ma de par ya an ko mar gisgire ko mo junda ala no min kay min famani ba ma de duni da woni aduna non ya haran goppa nan do ma tan compare den jodan sawa am no ay man badda adey anar seni ko dem ma batay tan ben galwe wallahi mawru ma sa jam tay wallahi mo sey galwe dina ko wallahi kan ko be ma wana yewul da ko ana mo jan mane ana mo jan hayda ko mamman dabar yan mane la an ko bawda watti mi an ko musi bernam meda manel arrasa debbo Dakar goppa dum to mina haalana kam manel no baadude gile ne gol suwaade ha mawde kelsi ne ngeden gol bida holu dessa debbo mina haalana kam manel no dum non fok sayi dum rek ko yalto tawba dum hay sene jodi faddani hakkude men ta hono ma en gari baday dum sabiran awdon affaire way non mais ko gartumi faadi nyallal ngal so wona odon to jida mo do mi meda haalande dum e gurnamo mais ko en secret rek bernam wonno ta sabi mi ni jabani halande e ko ni wasso ma gidel bodo alla di kam ko banduda ko mini ma tan balluno akoro ko mo banduda do reet la diduda do cikunda be ngel mum mayi ala faami kam biddo ni muudi ne wone jam ne wayne jam maade wor wiam heef ara andi kam bi anduma très bien ça mini ma picci dum ko secret hakkude men mi yida hewbutire wiya mip kadi paama non den to da bada hoore ma attention min hay hamni hol jamaragal jogida hande darade hen tan an hatina mi dido no sa yimi jogi mi gal jamara ko mine ma picci manen ko badda ko musi berna ko holno dagirta e debbo biddu para biara dadda bon avant tout ko addi dum ko manen min hol ko ciimi ko jida be yiye baduma do sens normalement wana ni baadu de manen den haysa sellana umur galle mun gara gallana leloda ha calla koni manen pina tan nyalama ko tan goppa hala koni bada attention hoore ma kon jinnoɗa hono a heeɓi ɗum kon noon sigo Allah en nelaaɗo sa yeehi nangi nani te hay goto ko andu numero hem o ko gogoma a jaara
neɗɗo instant nde nena wiyatno yomi rende instant mbimi komi jolɗo mboɗo waɗa contrôle ji rek mboɗo dew mboɗo defta ɓiɗɗo homo wayno jam holon ɓiɗum kala ɓiɗɗo mo dañƴa ar ɗiɗɗi o cikkuɗa maayi o koni est ce que aɗa selli ko kalata maayi mbiɗa selli ko an woni mo sella aɗa hakkille ma très bien woni hakkillam ma nde normal ko an woni mo ala hakkille mum eyyi aɗan joni ko jimmi haalandem bisimilla première fois dernière fois ay oɗo ɓiɗɗo mo kalantama mi yiiɗa kaltana ham ɗum e aduna manel mi haalneta mo hande mi haalneta janggo ko an waɗi mo sene welma sene muusima ɗo ko gallam huno ko galle ma ko gallam mais wona hamara wawi luɓirtemi sagal ko ɗiɗo haala e kalta sa wi yomi luɓir galle ma jaram mbiɗa wawi luɓirkoni mami sabbe gallam mami sabbe gallam luɓirom galle ala caɗele ma a tawon gallam to so mais o woni selli walla o sellani maiɗi nande ɓiɗɗo mo jogui non ay wonen yimɓe non ene kawni quoi e barke joom en mboɗo e esprit am normal tan mi tugui tan hanke min ganduɗa hoore maɗa addanami tan sujet ji hay goto famanata mais mala ha yesso ko lawol tan Ça va? Allez. Min jonde am na mbogo to dimi nek. Dijani awena dijani. Hollin jaay. Woni jati ngi bla joni holer. Min ni ala khadi mo fumi wat. Am ka ka son so ala ko dal. An kande mi. Ay seni ko jogi da ko jonni urti. An ko ne am amedi furaade. Semul. An da ka joro wala ko hulu. Min mi jolani. An ko ne an keso ngani ma dini urti. So tawi ko jam jidda kala so tawi ko boni jidda kala bara anda an ko jam ɓuri jambe ɗa an merdini hamano wona ko merdi ɗum ƴeew ndaar kala ko woni hen maɗum a tigi besa weno donto sawuji nder haala jam ɓuri jambe miran baɗa min ko mbonimo binmi meeɗa wadde min séri am o mi acci ha ñalawma hande mo mboɗo waɗan commune min ko arayam sa min oɗo probléme ne ari ɓennani mboɗo suuɗimo ala ko manki tan wona bulu wona sabuni sahaji fof mo hokkama omo nerɗo jinnaɗum kadi mboɗo waɗamo daani par ce que min mboɗo andi koɗo waɗanmi ho konkoba aworam lelio sori malo aworam lelio sori malo ye konkoba sararona ron jamde